needi koni ko moƴƴere moƴƴi, koni ko nafoore neɗɗo heewi. Mi annda fof holto moƴƴere naati. Haa min ngormi moƴƴere needi, moni kala ina jogii fodde bandumen. Mo woori woppi wappi ndeen fof ina waawi wiyeede alaa needi. Needi de alaa jeere saka soode saawe. Needi alaa jeere kono soode ko heewi ko needi. So ko aɗa foti yiiloyaade haa keɓaa panndinaa needi. Sabu rokkan maa ko heewi wallin maa e nguurdam maaɗa ko needi. Jeere to yeeyete alaa kono heɓaaman soode geɗe keewɗe ko needi. So aɗa limto moƴƴuɓe jikkuuji, so a wiyaani go'o needi, ɗiɗi kam walla tati ma wii ko needi. Wadde moƴƴere fof e moƴƴude ko ma wonda e needi. Hay diine ina naamdi muñale moƴƴere e needi. Kala gonɗo huunde goɗɗo huunde sa ƴeewi ma taw ko jom muñal e moƴƴere e needi. Kone ngande nema ina tawe e needi. Yurmo miña hormo giƴe e teddin mawɗo wonda e needi. Gondigo e dental fof moƴƴinta ɗum ko needi. Ndeke moƴƴere ne yooɗi so wondi e needi. Nde moƴƴo golloto nde ina golloro needi. Kono nde yooɗata kam nde mi teyani. Njemmi ɗum haa demmi daayde. Beltimi haa demmi weeyde. Nden mi haa nattumi waawde. Moƴƴere mbaɗaami mi ɗeɓataa yejjidde. Moƴƴere mbaɗanaami mi ɗeɓataa yejjidde. Bonande mbaɗaami mi yiɗataa siftorde. Kono kadi mi ronkadi yejjidde. Ndeke soko waɗete mawnude heen mawɗo waɗe maayde heen. Haala mbelka de ina yoɓa ñamaande. Haala mbelka ina ustan maañeede. Ina ɓeydan ma yiɗeede. Wadde ndeke welde ñaami ɓuri haadde woppe. Jikku moƴƴo noon alaa jeere saka soode saawe. Yogge no rokku en moƴƴude e moƴƴondirde. Pulaar haa yo pulaar janggaama. En malaama pulaar windaama. Gande fof e pulaar mbattaama. Hanki mene pulaar wittaama. Añnooɓe pulaar ñoolaama. Waawɓe pulaar kiilniima. E jannginde pulaar fellitaama. Afrique Europe Asie ngal men heɓtinaama. Leyɗeele kala ɗuɗe kuɓɓaama. Kala to ɓiɗɗo mbimon fof noddaama. Ar janngo mbele ngannda ɗemngal ma. Sabu ko ɗo woni wonki leñol ma. Ustooɓe nuskooɓe pulaar njoolaama. Ɓamtiiɓe ɓamtooɓe pulaar mballaama. Faayiide maɓɓe faamaama. Ɓamtaare pulaar jortaama. Ɓiɓɓe mbimi fof ndadiima. Hay gooto caggal heedaani. Cellu ko pulaar janngaama. To konngol mahii faamaama. Faamat pulaar ko ɗemngal ma. So aɗa jingana ɗemngal mi janngin ma. Sa jiiɓotaa ko mi fammin ma. Resiret gandal bindol ma. Sa jannguɗo pulaar mi jaɓɓoyo ma. Sa fasnaaki pulaar mi jandil ma. So aɗa rondi pulaar mi foftin ma. Kala ko cohluɗa mi gollano ma.
saɗa tuya pular mi windan ma jimi pular mi waajoroma rewɓe worɓe fof ina jangane jimma hayo pular poɓɓe mi ama hayo pular nayo mi yima pular ko bagam mi ñantoroma pular kange dimo mi sinkoroma pular jeem mi ñaajirma e hakkunde yontaɓe mi yewtirma mi yuɓɓina kongi mi lafƴirma e daande ɗande mi wowlirma e yewtande giɗam mi weltoroma ɗi kongi ma fayɗi mi yiiloyma ko jemma jengi fof mi windade ma faaro won kam mi gollanoma ɗum woni cellal ngal mi harata e ma kala giɗo pular mi yiɗima yo geno won balla hami teddinma suka debbo an suka debbo hetto o sifa e geɗal mawgal ngal geno feccuma ko dongal teddungal mbajjirironma sabu ko an woni cinkal cinka ngal e yontama sa heeɓi duuɓi ɗi yonti yontede ma eto famde holko woni fayide ma janga ganda holko woni darnde fodde ma an woni kanŋidimo labaru sa moƴƴini gonal ma cura jungo e koyngal ɗemgal ma gona joom yaagi ne hiiɗo ko ɗum townata teddungal ma jontaɗo jonaɗo taw jolɓe fof ñembata koye ma jonɗo yontede fof ina yiɗi yiidede ma taw ko borƴere tan kuɗortoɗa e gurdam ma sabu aɗa faami ko wonki laami terɗe ma weli rende ko dari bako windande ne mbiɗa nelduma sabu aɗa faami ko ñamri kippani moftade tan ɓerɗe ɗom ɗantina teɗano ka gonka ma kono ñande kippiɗɗa buuɓi cewli fof moni kala yahata ko ina ufnuma teddungal kala fawi koye neɗɗaguma sa foyi tan gona nanam nofalɓe puntuma ɓe ñaaya gesel ma heddo peloje ñiŋoje caggal ma hankadi boni pandale ɓe potoje pawanoɗe mbaadi ma seeɗa e jarabi jawkal bonni ko heewi e gurdam ma ngaluji lelide daridi kala min yiiloto ko cuɗari ma so cuɗari suɗi cuɗiɗo gona suddare leñol ma kala to mbiɗa haɓano jotendima ko tawata ko ɓerdam nanayma kala nde ɓandam ma e tawata komi jiiɗo to borjuɗo aɗa bonnindimaguma nden pammi gollam fof ko moƴƴinde gurdam ma banam debbo sa wonno lekki e suudam mi awma nde pinmi kala ƴiije mam mi yarnuma jinmi tan ko gona cinkal yontaɓe leñol ma wona ayiba ko wasiyamu ina naftuma sabu ko giɗo ma gonga dariɗo ina yewtuma yo geno rokko sutura e suurare ha dandandi maguma amin ngoƴa so ngoƴa mawni peeje kewɗe ina filfiltodira so nganuma waɗi yo yimɓe paabodir so bawɗomo jaggima bangeji ɗi fof beñortoma koye nder caɗele ceernata giɗo e gaño sabu andu ɓe fof joñortoma giɗo e ɗaminiɗo ne ceerti sabu pandale ɗe gonano ceñi mo fayde jengade jullare wonde ko anda no feewi mo hettindi jewte ɗaminiɗo nanata gonga no feewi dañde ko wurde fenade fotani selnude neɗɗo gonga so juumani
jettinanaade goonga ɓuri ƴaamde fenaande moƴƴaani sabu ko goonga woni battane hayso fenaande juuti welde mettude fof haɗata naange fudde hayso jamma juuti ndeke ko puyɗo wiyata en jottata ko sabu nde yolnde juuti wonde teskotooɗo ina rokka faamu e kala ɗo renndo ma jooɗi tato rennduɓe gollal so ɓe moƴƴini hay gooto bonnata hakkille ɓernde demgal ko jogori fewde fof hay gooto e maɓɓe ŋakkata ɓernde miijo hakkille yerwo ko ɗemgal saktata weli giɗo metti gaño ko geno waɗi ko hay gooto ittata salade ko waawa ɓuri jabde ko wattinta tawde ɗum juutata wiide suusa ɗofte ɓuri wakkilade dow kulol taw woɗɗata heƴata ɓuri pirten tawde goonga en goppata mi waawa min gooto ɓuri mi addi haaɗo majjiri kam en jiitata gacce daɓɓe ɓuri gacce juuɗe ɗe gasdata ko ɓurti hewde fof rufat taw en ɓoftata wadde caloɗen kino saññi taw yeeso en jarata gandal so heewi laamuɗen to famɗi nafooji mum gasdata gandal woni fitirla gurdam to niɓɓe cawata caakten gande kutoroɗen to caɗele godata pirene ɗemgal men to janngoɓe pamɗata yo geno rokku woni ha leñol men towa taw en lesɗata amina ya genomo jettor mum e kunuɗo men serata mi siftoriɗo nden darimi mbiɗo soyno ha guitam muusi heddi mbiɗo niwno kammune ñanti saaha kala gole ina duƴƴanno ndin sambo umi ñawani sellini ñawnoɓe golal sippoɓe tabalel aynaɓe jayguel remoɓe mbiɗo ñumbotono mbiɗo ɗamini lawgure mbiɗo hoyno taw funnague ƴiwonde ina dinno ha coynimi fedde haɓɓere gilli aɓe keɗo kolli belɗi aɓe gonde biige ɓuuje garbaji payɗi aɓe porli ewde belle aɓe koota faade duumale garbaji ne kuuno biigi ne ñuuña mbakkor ina gasa gallaɗi ne ciro biigi dikki ina dogga e dase ñalbi kecci ina kori ina leha ɗon jiimi wulusere wurwa waɗa e ɓerdude lehe yolla e mum sukara kele wuro weli ladde jarama nde agaɓe men porli ndungu liɓi ceeɗu ha hoyni koyɗe talli romano ngo inti weltare ñalli so ndungu uri umi fuuta weli ndemen gese jeeri dadon wen ciwal colli so sagata remani yaha ko ɓuri kesol juutde mo janngani andani ɗemgal mum ala ɓurɗo ɗum majjude leñol kala ne jogii ñengaɓe foynaɓe ɗaynaɓe leñol mumen ustuɓe heewde kosam fawake tan e mawnude endi ɗi beynayeji colɗi hakkillaji kolɗi miijoji ñolɗi mbi pulaara ala konguɗi payɗi so noppi mon gonano julɗi ma on nan konguɗi belɗi mo anda belɗi noon mammayi mettuɗi konguɗi jabbowal pulaar hettuɗi geno teddini ngalu men nayi bey baale bamɗi kulle laddeji men ko lelli boyinnaje baaɗi kame pobbi baroɗe cewɗi ñiibi jamale koobi laddeji men ko ceene kocceje calli ya kare ñaaruji e kataje ya faroji kaaƴi e sutuji dunɗi cukkuɗi belɗi faynude jawdi o ɓowde boɓore kelle eere ɓulɓe lawñande combe
dulɗi gelooɗe nammade ɗooge pattuɗe kam e jaaɓe murtoode cange badde kojole gootote koye seeno dengo heewata kebbe caro koye ñaargo heewata gurdutale bahe damɗi yo koye bille heewata uule kame sumanin ɓe mbiya kumba mbulo so aawama ɗon ne kay ina moƴƴa makkaari tirde kam yiɗi ko ilam ɓootere moƴƴata koye takko beeli layri leeɓel kam yiɗi ko seeno ko ngalu laddeji men wurni ngaluji men rendo rendoji men de uuji sabu kala kalɗo so wiyaade ɗannungal koko fuuji sabu ko gaynaako hoore gay adi dawde law huudi fergoji gonti aadaji heewɓe gure mumen jalti kala ɗo garɗa mbiyeɗa giƴe en ndewi ɗo jawti waawi waɗani hoore mum ɓuri joota ekkiti wokka ɗale jaaño woore en pokkiti min so feddam fof ɗannima yeeweene fakiti jabbanoram jaɓataa toccolonde so aɗa teski so guine ganni gowanoɗi fof goppama ina hulɓini so colli tawamane kuuri gesa lattudu ina haani hirjine ko yooro hakkille ɓuri bonde hokkere so dundu fuɗi hakkunde ɓerɗe en dawrat soppere jiiden jooɗoɗen sabu ko ɗemɗe goni nden jambere kodde jiido wowru ceera arsukaji ɗe dakke muuɗe ɗe dakke gawle cehelaagal rewɓe fulɓe yottake mettodiral pedane so yimɓe kawrani peeje mumen peewani sabu so batu famodirani yimɓe conkaɗina coowa enen kawral ko ñawgu leñol men faawa heewito peeje pewja taw jamfaji ina caawa yo kono pinal men ne haani tongtede ko nden palal ɓamtare wawata fomtede min mi wona karɗo feela tan mbiɗa heeɓe caali mbiɗe semta ala jinmi kay ko felore majje maaya mi heɓa e calli mbiɗa simta sifa hunde fof ko jam jam yawre ɓurtude wona jam miɗa yiɗi jikkuma giƴam aɗa teeƴi wiyata hono hojom sifa sinno tan ko sagam yo mbajjiri joom bawɗe tafam lobbi e jikkuji o suɓano kam gandal baawal cuusal cinkarendam wellitare weytare bewre laamna yeesam e kala saha mi salmino e esam min e joom suudam pasam e an korsuɗo koɗɗo e saram sifa saha fof mi wiya goram sabu andude mi ceerago arat kala ko cohluɗa yam arnaw ha hedde ndimagam walla pinal jelo galam sabu aduna ko beelel ceeɗu horat ko aduna weeli juuti fof en perat battande kala jettan ko lattan goto e men kala ma sertoye hattan aduna ina yurmini wattan sabu so mawgol liɓi jaɓata mbatten
yoggen rokku en moƴƴude battande. Dental ko dental waɗi wurni wonni kala kala. Ndiyam ɓolam lammata, lamɗam ɓolam ñamotako, kadi so barme tawaka ñamde defatako. So jeyge tawaka ndiyam wulnotako. bajo ko ngal dental tafi ɗum haa ɗo firtotako, haa weli modda ɗeɗɗotako, sen ndenti doole men gustotako. Nden noon ndeke kala ko rentani fewnotako. Ndendi nen sembe miijoji ɗi cancotako. Ndenden fandare nde fototako, pibden anniya ko fipputako. Ganden koye nafoore dental haaldotako, ko dental jibini goodal yeddotako. Gooto moƴƴo ko gena tan ɗum lundotako, ndeke kala ko renti heewa doole heltotako. Ndenten goppen caru naftata en, jungame jungo ma famɗinta en, miijame miijo ma lesɗinta en, mbuuɗame mbuuɗu ma ustata en. Ko jiɗɗen gollen tampinta en, walabame walabu ma en ndillintako. Addi jungo nda jungame ruttotako, mi wallinima moni kala mi ɗurnotako. Beele ma en dañ doolede kamƴotako, ardin miijo ko gollatako. Yaaru seese ko mbaddotako, fewjino banda mo cuuɗata o, wawru e banda mo gonduɗoɗa o, wawru e banda mo dogata o, e teddin koddiɗo mo gonduɗa o. Rento seyɗane mo jaadata o, woto bonnude hakkunde ma e banda mo jiiduɗa o. Wellide hakkille mo dokkaɗa o, miijoɗa laakara mo buntata o. Nunɗa e ɗum ɗo ko ndendeɗa ko, ganda wawa sudde ko gollatako. Sabu mbajjiri kam tini ko miijotoɗa ko, kone hulgeno ma majjirta o. Dokka wune ko mbaɗanaɗa ko, gurdami cellal ka haratako. Ñande ñawɗa fof jawda ƴewata ɗum, ko mayde ɓuri tawda memtotandi, kone ko neɗɗo yurmini ndeke. Tawde ala ko fayata ndeke, ɓe yahoɓe ñande fof faynata ndeke. Kala gartuɗo wirwirnde miijotako ndeke, jokkata tan koye golle mum ndeke. ɗaminta ko yontande ma artoye mum ndeke, holko hanma waccade hoore ma ndeke. Ganda o natti accatama ndeke, ina selli gonɗi ndeke. aɗa jogii giɗo mo ancata ndeke, e gaño ma mo yittata ndeke. Yimɓe fof ko bandiraɓe ina gonɗi ndeke, yo mbajjiri heɓɓito en gila en teɓɓitaki ndeke. Amin. Gollal gollal yo wondu e pellital, jogo fandare tambo ɗum yarlitare. ɓerɗe laaɓɗe jiiduɗe gonda e dow neware. pecce goɗɗo jarene beeli ɓamtare,
feloore majje maayo jogoɗen hoolaare. Pijen jalen keewen sawraare, koye hoye finɓe faamɓe gonɗinɓe ɓamtaare. Ngardoren no jogono en jooɓaari, cagaleeji jankiniiɗi keññiniiɗi abbitaare. Jokka golle jokkitina faandaare, gollal. Sen ndendi ko feccotaako moƴƴinen ɗum. Waasde gonɗinde koye men caloɗen ɗum. Ko riddata pinal men ko mbappuɗen ɗum. Hareeji e ñiŋooje e nder men celen ɗum. Cotten ɓerɗe men ɗe ceɗen ɗum. Mbele mawni kinaare haasidagal daɗen ɗum. Sabu ko teppol kangol en yaade en teskaaki ɗum. Sinno neɗɗo ne timmanno laawol juumrem rewata ɗum. Kono aduna ne heewi jullaaji pergitooje ɗe mbeeɓaani taaraade ɗum. Wadde ndeke neɗɗo ko neɗɗo tan yo faamre ɗum. Yo geno jingan en noon mbele Iblisa ndiwen ɗum. Gollal. Moni kala wonko ɓernde mum sali, hay so a yiɗi o faama toon hunde tawata ko omo fali. Sa forsimo ɓernde makko nde hollamo mo kali, ɓanndu ma e o rutto goddol ma soli. Rokku ɓernde ko yiɗi tan anndu a fooli. E kala nde mbiɗa gollano leñolam tawata ko mbiɗa hooli. Woto nanne yaadiɓe men ɓe wonde en kuli. E kala e sahaa luuken daaɗe dow wonde en fooli. Ɓernde so ina nana boyti e gojji yeru mum koso kaas tappama e hayre heeli. E kala biyowo en poolama en piyama en jahani on kala sahaa mbiɗa fili. Sabu ko golle momtata bojji kebbina sembe towna rendo ka haala mbiɗa hooli. Gollal. Jaajaɓe noon e barinaɓe ɓerɗe mumen koko ɓoofi. Kalɗo heen fof wiyata ko pinal men ina soofi. Jinmi koɓe paama ko ngatamaare toɓi malal men nani foofi. Jam nani mongini ɓesgu leñol men ina huufi. Wadde sen tamodiri en koyata no goofi. Mbiyanmi en ko keele hande jaɓeeri janngo so taw rendo men ngo mbiɗa sifi. Sabu no jiiɗum sukaaɓe ɓe ni hande ina safi. E kala ko gonɗa e aduna sa wona Pulaariyanke to amaɗa soofi. Mo dañani ko yiɗi jagga e ko dañi ko miijo tampina ɗum no nayi wuro ina hofi. Gollal. Wadde padimi haala seeɗa so mbiɗa suusi. Wonno jiirumi wondiɓa mina muusi. Aɓe pamɗineeri kadi ɗemɗe ɗe ina kiisi. Ɓe juutno ɗemɗe ɓe luuka ɓe mbiyarenno ngo fof ko enen jaasi. Mi jaaboɓe mi wiyami sikkani so taw koye monde ina kisi. Sabu kala sawru piiritoɗa ko an soppiri ɗum jaasi. E kala ko golliɗa ha ɓernde ma fasi. Yurnita taw a sakkano hen ko saasi. Haalam heewata jaafuɗa soko muusi. Mbiyanmi tan ko kala ɓi pullo mo windata cello ko Pulaar hande jaasi. Gollal. Kalif men Allah dental. Gondungal e hakkilantagal. Mbasen ardinde pobal. Kuuñal gaybungal dokkangal fof nayi fof. Laaɓodiren deedi tamiren ɓerɗe men ɗe kaaldigal. Laaɓodiren deedi lewiren ɓerɗe men ɗe kaaldigal. Tawde ko enen jiidi ɗemgal. Kaaldigal fotani tiidde e mettude en no ɗanngal. Mi ñaagiima wara jaare yo sembinir en dental. Amin. Neɗɗo e neɗɗaago. Neɗɗo e neɗɗaago ko geɗe ɗiɗi ceertuɗe. Neɗɗo ko galle, neɗɗaago ko golle. Ko golle noon ndeeni galle.
neɗɗo ko terɗe aade neɗɗaagu noon tawete koye nder neɗɗo koko liggete reene ha hisa e on saha nana wiye kaari ko neɗɗo so liggaaka reenaaka hisnaaka wiye kaari wona neɗɗo neɗɗo denɗo neɗɗaagu mum on ko neɗɗanke oyatomo reenaani neɗɗaagu mum o ko ɗeɗɗanke neɗɗaagal aade mahoto ñiiɓa koto mbaaw ko neɗɗo e hoddiro kawrata ɗo so neɗɗo wiyama wona neɗɗo tan faam ko cello laawol neɗɗankingol omo rewi laawol ɗeɗɗankingol neɗɗo andat ko waawi anda ko waawa anda baawɗo ɗum neɗɗo andat ko jeeyi anda ko jeeya anda ko renda ko jeyɗa jagga ha tiiɗe ka ko ndendoɗa nunɗa heen ka jeeya ko gaccana joomum neɗɗo andata hoore mum anda fodde mum fonda ɗo foti o teddina giƴiraaɓe makko hormo mawɓe mum yurmo miñiraaɓe mum neɗɗo wonata ko jurum deero jaafotooɗo ganduɗo hakke aade bandum mo wona nanam nofal mo alda e haasidagal neɗɗo ko tiiɗɗo aadi joom fimde jogiiɗo faandaare jooɓiiɗo muñal tambiiɗo jibbilaare e dadiiɗo ɗoftare bakkiiɗo newaare neɗɗo ko teddinɗo ndimaagu ganduɗo ngootaagu jondiniiɗo e tagu mum e ngalu mum e jikku mum tawi wona jamfante neɗɗo komo saktata sirluuji ubbata goonga jinnganta fenaande mo alda e mawne kinaare neɗɗo bonnata jiɗɗo wonde wallata jiɗɗo bonde aawata ko famɗi ɓure ɗum ɗo ko jubbande sifaaji neɗɗanke bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo kaaldeten e lefol men jimi pular tawi ko waajuwankooje renndo jubbunoɗen ɗo e jimi men ngam fiilde ɗumen e lefol gandanɗa hoore ma jettinen ɗum renndo ngo giɗo mon sehel mon malaaɗo giɗo leñol walla mbiya Saydou Hammel Mbaare Sanco Yero Samba Jubaare jeyaɗo e kala to fulɓe jeeya ɗum noon geno jarama on jarama yo geno rokku ene walde jaam mbaɗone nder jaam hen bandiraɓe dingiral jamma bela hetto bela wona lacciri saño saka ngela jamma bela ko kolle ñañuji junnira eyyi ɗum noon maro bandiraɓe tedduɓe mi waɗa henede yimɓe ɗum wotere ɓandu ndu hattanani ɓernde nde so Allah ina tampini seeɗa ɗum noon ɓatten mbaɗamo nen tan Yerodoro Diallo yo jurum geno wona ceerno Jalliis calminiɗo ceerno Hamidou Ndiaye mo horko jere daara Wurkoli en donima ceerno Jalliis nde geno yurmotomo yaafomo waɗa moɗo waɗi malaaɗo yo mbajjiri joom mbawde yarnumo e beeli kawsara kanko e dendagal maayo e maayanɓe ndimagu leñol maayanɓe pular maayanɓe ngendiyankagal